بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama. Haray ko tooli moɗon ka duɗal men ɗo Bellevue, ka galle El Hadji Ibrahim. Haray karamoko men Oustaz Abdoulaye Ɓe Seenike. Haray ko defte ɗe janngunoɗen ɗen hanki, ko ɗen kadi wonɗen e janngude hannde. Ɗum ko nde ɗo deftere Fiqhu Sunna. Haray hiɗen fewnditi haa jooni e fii ɗii ɗo jihaadiiji. Haray ɓatte moƴƴa, etoɗon, jentoɗon, faamon, gollitiron, hara tigi tigi on, on ɓeydoto, inchallahu, si tawi darsu on fuɗɗike, hara on ɓeydoto haa o lanna, ɓayru ɗen geli darsuuji ɗin ɗo, ɗi fuu majji ɗi mari nafoore molnande. Haray si ɗon feƴƴi, ɓe fiina en kadi nde ɗo deftere Al Irshad ila Sahih al Itiqad. Deftere nde tawata hinde mofti moƴƴa, hinde kelɗi moƴƴa, ko deftere tawhid, nde tawde ngal ɗo gandal tawhid ngal duwa ka accireede ɓaawo. Haray hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray tigi tigi o meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray Oustaz en o weltanto ɓe fota hannde kadi ɓe seenike ɓe buy e maɓɓe. Haray tigi tigi on ɓe seenike moƴƴa. Haray meɗen wiya on tafaddal ya Oustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Haray toujours ko ɗen ka qissa meɗen wasiye mo Seydina Omar makanno on. Saad ibn Abi Waqqas, kanko e kulle ɓe wonnoo ɓen ton ka hare. Ɗon non ɓaawo ɓe fokkiti, Seydina Omar wasiyii ɓe. Premier ko adii wasiyaaɓe tawo, wasiyaade ɓe ko hulgol Allah subhanahu wa taala. Nde tawnoo ɗum ɗon ɗen ɓuri kala, woni kala hoore njooɓa. On Allah tigi no inni Qur'aana yooɓe, kono ko ɓuri moƴƴude njooɓa fof ko yooɓagol kulol Allah subhanahu wa taala. Nde tawnoo goɗɗo si no yooɓi kulol Allah subhanahu wa taala, haray gooto waawataa heɓude bone junngo on ɗon. Haray ko heɓo ko bonnoowo mo woodi, kono kanko bontaa goɗɗo, ɓaa hara mo hula Allah. Ko ɗum premier, ko ɗum waɗi mo wasiyaade. Seydina Omar wasiyi ɗum Saad ibn Abi Waqqasin, kanko e konu ɓe wondi ɓe kadi hare ton ɗon. Naam. Jooni noon, wasiya ngo lannaali, ko ɗum ne en fuɗɗaade, inchallah. Ɗo ka. O wi'i, "As'alullah zalika lana wa lakum." Ko ɗo darnde ka. Mi torike Allah wonande men e onon kadi. Allah woni ballo men en fof. O wi'i ɗum. "Wa tarfiq bil muslimina", newinan ɓee ɗoo julɓe fi sayrihim e yaadu maɓɓe nun. Toujours ko yeesoojo on, ko on ɗon ɗen hare jogii programme ɗum anndi. Yeesoojo on ka hare, ko on wasiyete. So tawi ko aaden marɗo faamu, o ukkataa yimɓe makko ɓen e masiibo. O waɗay plan guerre no woodi toon, ko on tigi janngata fii mum. Na won ɗo lamminte ɗum. Ɗon anndi Seydina Omar, ɓe folluno Barra Abum Malik. Ɓe folli laal makko ɗum ko sabu hen ɗum, ɓe folli makko cuucal makko ngal ɓe feƴƴiti. Ko fii taw masimbinɓe wondi ɓen fof ka hare, sabu kanko so fokkiti yahugo yiltotaako. Arta ɓawre ɓawre. Ko sabu ɗum ɓe follanno mo ka lammingol mo ka hare, yahugol jihaadi. Li sujaatihi. O rekkilta so fokkiti. Donc noon sabu ɗum taw yaadu e ɓe to ɓe fof ɓe heddoyo toon, ko ɗum waɗi o folli mo. Hake ko mari courage. On anndi ko on warno 100 mubaraza. Gooto gooto waɗi 100. Naam, o inni, nenna julɓe ɓen ka yahugol maɓɓe. Wala tujassimhum. Wota a sattinan ɓe sayran yaadu. Parce que tawa fawɓe yaadu teddu sattundu. Yat hunde tan, yutti hunde no tampina ɓe. Wala taqsir bihim, kadi ta raɓɓinɗa ɓe, ta raɓɓinɗan ɓe, inda manzilin, ka galle, yarfuqu bihim, ɗo newani ɓe hewtugol. So tawi woni hewtugol ɗon sattanaɓe, diru ɓe hewta ɗon, ta raɓɓini no masalan ɗon kadi. Wo si ɗon yahude, te on yahu haa hara on fowtaaki. Jooni noon, tawi kadi on hewti galle, ka wonno hewde ɗon kadi, taw raɓɓini ɗo ronko hewde ɗon, hara o ronka, masalan. Ko ɗum woni ɗo, tujassimhum, wala tujassim, ta sattinan ɓe sayran yaadu ndun, hunde no tampina ɓe. Wala taqsir bihim, ta raɓɓinna ɓe kadi an manzili ngay galle, yarfaqu bihim, no newani ɓe hewtugol, hatta yablahu, haa ɓe hewta, aduwwahum, ayɓe maɓɓe. Ɗum kadi, so tawi woni ɓe hewtay ɓe, ta raɓɓinno kadi hara ɓe hewtaali. Wa safar, yaadu ndun no lam yanqus, ustata quwwatahum, doole maɓɓe ɗen. Lam yanqus quwwatahum, ustata doole maɓɓe ɗen. Fa innahum, kamɓe, sa'iruna, ko ɓe yahooɓe, ila aduwwin, faade ayɓe, muqimin, faade gaño ñiiɓuɗo ka won ton. Kanko haamil anfusi, hiwɗo wonkinji ɗin. Masalan, kanko ɓe kuuruuji, ɓe kamɓe ɓe heɓili. Wal kura. Kura ko wano ɗiɗo ɗen pucci haɓileteeɗi. Aɗa ɓe jogii ɗum kadi fof ɓe heɓili. Alaaji ɗi fof ɓe prépari. Anndi aɗa hannde o mara pucci. Aɗa wawata hare moƴƴa. Ko so ƴeewi pucci, jogii pucci, ɗum ɓurta wawde hare nden. Ko ɗum wonno alaaji ɗi on tumanna. Ɗum fof ɓe heɓili. Ko ɗum woni haamil anfusi wal kura. Wa aqim bi man ma'aka. Jooni noon, ma jooni sen inni, fa innahum, kamɓe, sa'iruna, ɓe, no hiɓe yaha, kamɓe ɓee ɗoo julɓe, ila aduwwin, ka gaño, muqimin, ñiiɓuɗo. Haray o yamirma o kanko, Sa'd mo Abi Waqqas, o haamil anfusi, o hiwɗi wonkinji, wal kura, e ɗiɗo ɗen pucci ɗi wonduɗo. Wa aqim bi man ma'aka, won ñiiɓiɗa ɓe wonduɗa ɓe fi kulli jum'atin, e kala jumaare, yawman wa layla. Jemma ñalawma hara fowte jemmaare kala jumaare e ñalawma muɗum o. Fewn ɗon, kon fowti ɓalli mon ɗin, on ɗon jemmaare ñalawma, ɗum hara koye jumaare nden. Hatta takuna lahum, haa laatano ɓe ɓe wonduɗa, rahatun, fowtere. Yahyawna fiha, ɓe wurnita e ɗum, anfusahum, wonkinji maɓɓe, masalan, ɓe wonkinji ɗin ɗiwta, ɗi heɓa cembe. Anndi huunde, on anndi he janngugol, ko jaaɗo e huunde moƴƴere, kono si a fowtaaki haqqille ɗen, haqqille ɗen ɗe kalay. Sarti on si feƴƴi, ko ɗum anndi ay, ɓay koye janngay koye lekkol ɓe waɗe ɗon, ko ɓe fowto, ɓe naata kadi. An neɗɗo janngo on kadi, na ya woni janngol ngol tun. Hare nden kadi wa kazalika, si tawi woni a fowtaaki, ɓanɗi ronkay, ko marɗa courage o, e ko nanndi e mum. Haray ko ɗum, Rasul sallam ɓe maaki, khayrul umuri awsatuha. Ɓuri moƴƴude fiyaakuji fof ko hakkundeji ɗum. Jooni noon ɓe yamiri ɓe, kanko Seydina Umar o yamiri kañum Sa'd ibn Abi Waqqas, wonde aray kala jumaare, ɓe fowta ñalawma on e jemma on. Kamɓe ɓe wondi ɓe fowta on, si ɗum waɗi, hewna fiha anfusahum, ɓe wurnita e muɗum wonkiiji maɓɓe ɗin. Anndi si goɗɗo waalike jooni sanko ko ronkuɗa o jemma, si a waalike, si a dawi imma, a immike bimbi, a tawi ko, tawa e ɓanndu ma ndu hannde kadi ni, ndu softi ka. No softi, hara jemma on, ko sabu fowtere nden jemma ɗum ɗon, a wawi sa ɓoosaɗo. Wa yarmuna aslihatahum, ɓe bugo, ko wiyete alaaji maɓɓe ɗin, wa amti'atahum kadu, e njooɓaaji maɓɓe ɗin, annde amti'ata ko dakmitoji ko ɓe ñaamata kon ton, bagasuji maɓɓe ɗin, ɗum ɗon kadi ɓe wallina feere. Wa nahhi, potti manazilahum, galleeli maɓɓe ɗin, an qura gay ca'e, ahlu sulhi, yimɓe sulhondiraaɓe ɓen, wa zimmata, ƴettuɗaaɓe ahdi ɗen, ƴettuɗaaɓe ahdi ɗen. Fala yadkhuluha, ta naatu ca'e ɓee ɗoo ɗen, min ashabika, immorde wondiɓɓe maa ɓen, illa man tasiqu bi dinihi, ko na omo hoolɗa diina muɗum kam. Ta goɗɗo yaho ɗe ca'e ɗe tawta, ɓe ɗum waɗonde sulhu, ɗum ƴettude ahdi e yimɓe maɓɓe, ta goɗɗo naatu ɗon, sina neɗɗo mo hooliɗa. Ɗum fof hen ko fita saaki toon, programme on. Hannde sena neɗɗo hoolaaɗo so naati toon ɗen, o fuɗɗita e gunndooji ɗin, walla noon wonno ɓe programme ri. Jooni noon, seni ko mo hoolɗa kan, a hoolaaɗo kan, ha? Aray, so aray na o, yo teste senne. Ɗum si Allah inni to ɗen, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. An tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Jooni noon ɗon ko holli, anndon ko ɗon ko mafhumul mantuqi, ko yewta kon ko ɗum ɗa. Jooni noon ko al mukhalafa on ken ɗum soomi nder ton. Ko wowlaaka kon. Ko wowlaaka kon, si tawi ko neɗɗo holliiɗo yewti, ota on tefu. Ɗum woni ko soomi nder ɗon kon. Ka yamiraa ɗon wonde man nala neɗɗo faasiqiijo si ardi e habar, ka moɗon ono julɓe ɓen, taske taw hawju, haa nde heɓoton jooni sabu habar maɓɓe on, makko on, yimɓe ɓe bonnata to lorron ɓe. Julɗo on kan gonɗinɗo holli Allah subhanahu wa ta'ala, so on no yewti, on non la. Ko ɗum soomi non, on non mbaatun ko hoolaaɗo, ko mu'tamin, mu'taman. Aray on non nen, so wowli haray ko ƴette. Jooni noon ta accu neɗɗo mo holnaaki yaha e ɗee ɗoo ɗe ca'e ɓee ɗoo ɗen. Ko ɗum wa nahhi manazilahum, pottin galleeli ɓen ɗin, an qura. An ka ensali ɗon ɗon, martine ca'e ahlul sulhi. Ara taw ensalo moggo ka ɓee ɗoo woni ɗon few, yimɓe sulhu ɓen wa zimma. Fala yadkhuluha, ta naatu e ca'e ɓee ɗoo ɗen, min ashabika, immorde wondiɓe maɗa, illa man tasiqu bi dinihi, ko ena mo holli adina muɗum kan. Wala yarza'u ahadan min ahliha. Walla wota lorre hay e gooto yimɓe ɓen, yimɓe ɗe ɗon ca'e. Ɓe ƴettuɗe on ahadi wonde on haɓata. Marɗon alliance won o lorata. Hay sina ɓe julɓe ɓen ɗon ɗen, ɓaatu no ƴetti ahadi wonde on haɓata, on ƴetti ahadi. Wota gooto e mon lorroy ɓe. Ko ɗum wala yazra'u, ta masimbin, ta lorru ahadan, ta lorre ahadan hay gooto min ahliha yimɓe ɗen ɗon. Sayan hay huunde. Fa inna lahum, sabu noon ɓen ɗon hen ɗum hurmatan. Ɓe mari hurmu. Teddungal ahadi ndin. Ko ɗum woni teddungal sulhu on wa zimmatu e ahadi ndin ko ɓe hawda kon. Tawi en firto ahadi. O inni noon ubtulitum bil wafa'i biha. On jarriboraama noon hunnugol ndin ahadi. Ndin ahadi kon timminde, kon hunnude. Kama ubtulu, wano ɓe jarriboraa bi sabri, muññagol alayha e hoore mum. Fama sabaru lakum, tanki ɓe muññani on. Fanawiluhum, hendineɓe hayra moƴƴere. Tanki ɓe firta laani ɓe muññi e moɗon, non kadi taw bone de hewtineɓe moƴƴere. Wala tastansiru, on heɓirta ballal ala ahli harbe, yimɓe hare nen, ɓe zulmi hara ɗon toñude ahli sulhi, yimɓe sulhondiraɓe ɓen. On ɗaɓɓata ballal heɓa on tawa ɗon toñude ɓe sulhondiraɓe. Waɗɗon, on ɗum mannala nayo on haɓo. Wa iza wata'ata, si a yaaɓi ardal aduwi, leydi gaño on, masalan ka ayɓe won ton a hewti ɗon. Fa azakil uyuna baynaka wa baynahum. Aray koye wattan yili ɓe ɗo sekereɓe hakkunde ma e maɓɓe. Aray ko saako ɓe seteɓe ɗon. Ara nayo on, masalan, ɓe secreteɓe, secret ɓen hara. Andi secret ko aden mo imminta joni, kon espionnage ni, ya joni andane programme maɓɓe on. Ɓe ɗo hara ko saako ɓe, hakkunde mon e maɓɓe. Wala yakhfa alayka, wota suuɗo e ma amruhum fiyake maɓɓe. Kañum ayɓe ɓen. Hara toujours a andi programme on. Wal yakunu yo laato indaka kama minal arab, immorde arabe ɓen. Aw man, aw min ahlil ardi, ma yimɓe leydi ɓe hayna arabu, min man tatma'innu ila nasihi, on mo tanƴiniɗa, mo deƴƴiɗa e laaɓangol wa sidqi gonga mum. Hata mo tanƴiniɗa ko laaɓuɗo reedu, mo goongi. Hayna arabu jooɗo si tawi woni, ɗa hoolimo, o kadi haray wondu e o kadi. Wal yakun indaka minal arab aw min ahlil ard. Sena arabu taw yimɓe leydi ndin, ajamiyanke ɓen, man tatma'innu, on mo taɓotuɗa, mo deƴƴuɗa ila nusuhi, e laaɓugo reedu mum, wa sidqi gonga muɗum. Fa innal kazuba, sabu fenowo on kam, la tanfa'uka, o nafirtama khabaruhu, nafatama khabaru on non. Fenowo, si addi habaru ɗe nafatama. Wa in sadaqaka, hay si o gonganima, fi ba'dihi, e yoga e habaruji makko ɗin. Wal khasu, janfotoɗo, aynun alayka, on ko lorra wonande ma, on ko wiyete ko espionnage e dow maɗa. On ko secret e hoore ma. Wa laysa aynan laka, wona masalan gollanoma, masalan ko gollanowo woɓɓe goo janfotoɗo, parce que programme ma on so andi, tawi ko an on wondi, o sakite ɗum ɓeya to, andi on ɗum woni bone e hoore ma. Andi on ko secret goɗɗo ɓa ko taɗum ko janfotoɗo. Hare mo janfonade on ton. Andi, ko ɗum toujours ko e nder wasiya Seydina Umar o wonɗen yahude. Ko woni kon wasiyaade Saad bun Abi Waqqasin. Donc andi, Nulaaɗo sallam maako no Saad Abu Waqqasin fil janna. On no jeyaa he weltinaaɓe Allah, 10 ɓen on no tawa e maɓɓe. Saad bun Abi Waqqas o. Fa kaza. O wi ɓe, o toujours mo yeesaade mo no gerta noon. Wa laysa aynan laka, on ɗon nde janfotoɗo wona sekkereejo ma ɗon. On ɗon ɗen ko lorrowo ma ɓa kala ko faami ka wonɗa programme on, o sakkitanay ɗum woɓɓe goo. Wal yakun minka, yo laato immorde ma, inde donowika, saanga ɓattagol ma min ardil aduwi, e leydi gaño on, an taksara talaya, nde hebbinta accutugol yimɓe ɓe no tefane programme ayɓe ɓen, wonte talaya. Talaya la ko imminteɓe yeeso ado, kono ñande ngon ardete talaya. O inni wata bussa, awatu, no, sakita asaraya, batayonji ɗin baynaka wa bayna hakkunde ma e maɓɓe. Fa taqta saraya amdadihim. Taƴa saraya, ko ɗum wiyete, ko batayonji amdadihim, renforcement maɓɓe, a murafiqahim e wondugol maɓɓe. A murafiqa won, wa tattabi jokka talayo awratihim. Jooni noon, immina hen ɗum, ɓeeɗo ɗe inte talayo, wiyete to kadi ko secret ɓe, ɓe no ndaara hen ɗum gundooji ayɓe ɓen. Anndugol armuuji maɓɓe ɗi, ma si tawi ɓe ɗuuɗi, ma ko honno ɓe en sowi. Ɓen ɗon ne anndi ko yahayɓe, ɓen ɗon na groupe yarata, talaya on. Ɓen ɗon e jeyson, jeyson ko konu yarata, amma no talaya, no waawi yaade ɗiɗo ma gooto gooto, kono hara tigi tigi on hara, a faamata fii maɓɓe. Lamɓe no mari ɓen. Lamɓe no mari ɓen ɗon, parce que ɗi tummondiri fof a tawi mo be hare no mari. Ka ɓeyɗa mooɓi o hare ɓe ana mari tonngol no anndo ko no fewja toon. Opposition kadi no mari ɓen, ka ɓe, wonɓe ka fedde to ɓen kadi programme o ɓe yeyta. Ko ɗum watta puji ko no anndo. Ɓen na meɗen arde, leer ka yara hay ta men tawi to, tawi ko problème bon man noon. Na ko ɗum e ɗum e manni. Annde ɗum na hannde fuɗɗi ka. O en noon, o tatti ɓe jokkinde ha talaya, o ɗum woni ɓe jellitooɓe awratin, tefay ɓe annda hen ɗum, gundooji maɓɓe ɗi, awrat. Wan taqil wo le talayi, wo suɓano wonande ɓen yahayɓe toon, ɓen ƴellitotooɓe premier, ado ko ɗum hewtude ahlal ra'ayi. Yimɓe feere ɓen, wal ba'as, e yowawɓe hare ɓen, min ashabika, e morde yimɓe maɗa ɓen, hara ko ɓen ɗon ɗen. O takhayyar lahum, suɓanoɗa ɓen ɗon yahooɓe toon ken hen ɗum sawabiq al khayli. Hara ko pucci wawɗi dogude. Hara, en cas si ɓe jokkaama, hara ɓe waawi laawaade. Hara jooni, ɓe ɓaaɓe, si ko goɗɗo sino juundeede. Na ya tardu hankadi ma, ki yaw ɗaɓɓa elan. Bon, tawa kadi ko wawɗo technique ji ɗin fof. Hara seeɗa ɓen aanintaamo. Ko ɗum wiyetee, ɓen yahayɓe toon. Buy maɓɓe hara no waɗi formation ji. Kono ɗum ɓen no hara nan tenue ɓorni koy. No waawi wonde kaftaanu ni ɓe ɓorni ma chemise ni, kono noon hara ɓe ɓuri ɓorni ɓe tenue. Donc, ko ɗum wiyetee wa takhayyar lahum, suɓanoɗa ɓen ɗon sawabiqal khayli, pucci wawɗi dogude, ɗi adetaake. Fa in laqu aduwan, so ɓe hawri e gaño on mo ɓe yahani on, kana awwalu man talqahum al quwwatu min ra'ayika. Andi so ɓe yiɗi e premier ɓen, ɓe tawi ko adi ɓe yiya ɗum ko marɓe doole, ɗum no waɗe haa ɓe ɗenƴo. Gooto o masimbini buy maɓɓe toon, ɓe na he, e wata dartaɗo ɓe, gooto waɗi ɗum ɗo fof. Kono so ani indi immini low koye, koye fof koye nanngaama toon. Ko marɗon doole o, haray hannde kadi, haray ɓe heɓe courage ukkagol e mooɗon. Haa onon tigi ɗum, parce que, ɗum ɗum anndi antara ɗon anndi, ñande goo lanndano ko honno kanko, ka yaha o kanko, haa hannde o yahaali guerre, o gaña. Ɓe inni, "Kono no on heɓirta ɗe doole fof?" O inni, "O min kadi mi mara doole. Ko feere Allah okki lan. Na, ko feere, masalan, ko feere mi okka. Har ɓen no annda feere fa woni ko fii ɗum on, Usman, lawon, ɓaa ko fewndo jaahili. Ini kono nden feere, o min si o gere waɗi, mi yi'i gokkun tawi kun ɗo ko hula reedu hun ni, mi gere ha mi hen ɗo kun. Si mi hendi kun kaafa an kam mi taƴa kun, kala kam soppi kun, kun taƴa kun te ɗiɗi. Barɗi ɗo ɗen hulira sabu ɗum sikka si mi, ɓe sikka si mi hendike ɓe ko non warata ɓe. Mi yi'i gokkun tawi kun ɗo ko hulu kun reedu, mi gere ha mi hen ɗo kun ɗon taw. Si mi hendike kun ɗon, mi soppi kun, foti ka hoore, foti ka ɓaawo, ngo taƴe woni kunte ɗiɗi. Ɓeya fof doga, ɓe doga. Mo mi hewti yon hannde kadi, ɓe woni doguɓe huluɓe hannde kadi, mi munca ɓe fof maɓɓe. Anndi ko pilan. Donc, noon sifotani ɓe. Ɗum anndi, ari kanko baaba makko faalno mo, o faalano mo sabotude. Ay kanko, o faala ɗon ɗen hen jombude ɓiɗɗo bappirawo makko ɓe, ɓe sali. Tawi kanko aynugol dammi toon golle makko. Ñande goo noon, yimɓe ari ka ɗon ɗen, tawi ko jaahili. Waaw, ɗon warde, ƴetta kala ko yaade mum. Ɓe ar ɗon ɗen, ɓay ɓen ari yani e saare maɓɓe nden ɗon ɗen, kewon ka ɓe won ɗon ɗen. Ɓe nangi heddi ɓen, ɓe wari woɓɓe ɓe yaade e goɗɗum. Ɓe imminoyi goɗɗo yo yahu ton ɗen, yo yaha mo tawi mo aynude. Ka ngelooɗi ton ɗen. On say, o walla ɓe. O inni, maccuɗo wawata gere, mi ala yaade ton few. O, mi ala yaade. O inni, "Ah, tigi tigi yahu, si a yahi, o walla, si a wallaali men ɗo, haray ɓe gayni masimbinde jama o." O si ko seedi ɗum kala ko faala hannde kadi, ko totta o maccuɗo. O yahi, o buttini ɓe fof maɓɓe, o wi, ɓen jattunooɓe ɓen, ɓeynguureeji maɓɓe, o raɗi ɓe, laawi ɓen, o raɗi luttuɓe ɓen, o wari goɗɗum, o arde ɓeynguure maɓɓe nden. Ila noon so heɓi doole, fii makko nanti on inde on Saddad. On no oya, on no o Antarata. Ɓe inta mo. Antara bun Saddad. Guerre o ma waɗa formation muɗum, annda ka technique ji ɗin. Si a hawji kadi, si a hawji guerre na ko hawjante, ma ƴetta e lanji ɗin. Ɗum no aɗa maaki, al harbu khidia. Pilal no tawa e guerre, na ya ukko tun a feeñi tun kara marsiroyta. Goɗɗum ma waɗa toon ko wiyetee ko khidia. Jam fano e mum. Hakaza. O inni, ko ya immin ɓe ɗo ɗen, yaha ɓen premier, ɓe yiɗata ɓe muɗum, yiɗa ɓe arɓe premier. En cas si tawi woni ɓe hennondirama no taw ko kelluɓe imminɗa. Ɗum wiyetee, o, kanko Seydina Umar Fahina woni wasiyaade kañum Saad bun Abi Waqqas. Naam, o inni, waj'al waɗa amra saraya, fiyaake ɓee ɗo bataillon ɓe ila ahlil jihaadi, yimɓe jihaadi ɓen, wa sabri e muñal alal jalaad, e hoore kelɗere, wata e muññaaɓe tampereeji ɗin, muññotooɓe heege, muññotooɓe barmeeji. Ɗo ɗo ɓe ko heɓe yuwa toon, ne wata haɗa ina, miɗa yuwi. Sey no woni ko yuɓotooɗo bullal ngal naata ka tippere, tippa e maggal haa ngal muta to heɓa no yaara. So ɓen imminɗa, anndi ɓe gayno e goɗɗum. Jooni noon ko annduɓe piiji ɗin imminta toon, na de wonde goɗɗum. No anndi toon ne sama kala alaa e mum, parce que ko on tigi gaño ma o maaya. Wala tukhissa biha ahadan bihawa. Ta hertinir ɗum ɗon, ɓen yahooɓe toon ɗen, hay e gooto e maɓɓe sabu mbeleeɗe. Ɓa, eɗa welde e kaari, ɗa yiɗi mo. Na, wata de a yeebo min ra'ayika e morde feere maɗa nden, wa amrika e fiyaake ma kon, aksara mimma, ko ɓuri ɗuuɗude, ha bayta bihi ɓe yiɗiɗa ɓen, ahada khassatika ɓe hirtondirɗa ɓen. Masala, ɗon na giggo yarate, ndaara e gayno hunde en programme ɗon. Ɗum tambinɗo ɗen laamuuji buy. Gayno hunde on ɓe jonata mo, gayno hunde on, programme uji ɗin ɓe ɗaɓɓa jooni, sabuuji ɗin. Ma foti ko ka dambe, ma foti ka giggol waɗa on ɗon, hay o gaynata, acca mo ɗon tun, o lorra jama on. La, ɗon na ɗum. Ko ɗum fota di a yeɓoto min ra'ayika feema on sey, wa amrika fiyaake ma aksara mimma, ko ɓuri ɗuuɗude mimma ha bayta bihi, ko yiɗɗa ala khasatika yimɓe ɓe, khasatika ko yimɓe ɓe hertorɗa ɓen. Ande khasa ko wiyete khasa ko yimɓe seeɗaɓe toon, ɓe tawata on tino naɓe de muɗum moƴƴo. Wala tab'asanna tali'atan. Wota immin ɓe yaha ɓe permiye ka hare, wala sariyatan kadi wona o bataillon fi wajhi yeeso tatakhawwafu fihi, go hulɗa e muɗum halbatan fooleede. Aw sani'atan, Wa nikayatan. Ma huwede golle bonɗe e ayibe. Fa iza ayantal aduwa, sa yi gaño on, fadmum ilayka, takku e ma aqasika. Ɓen haray qissanotoɗo ma. Wa talaika, ɓe imminta premier, wa sarayaka, e ɓe bataillon ɓe ma, wajma ilayka, e moɓa e maɗa makidata pehe maɗen, wa quwwataka e doole maɗen, summa refti la tuajilhum, wota yaccano ɓe almunajasata, gerdugal maɓɓe, ta ɗum kadi ta hawju yon haɓu. Ma lam yastakirka, tanki ɓittali ma qitalu hare nem, tanki ɓe waɗali ha no haɓiron. Hatta tabsura, ha yi'a awrata gundoji adduyi ka gaño maɗa on. Noggo no wodi, ɓe Allah, al ajlatu min ash-shaytan. Al ajlatu, yeccegol pandi, hawja ko jeeɗo seeɗa, atta anni min Allahi. Amma noon nennagol anda programme uji ɗin, hara hawjali, ɗum noon ko immorde Allah. Andi si mo wama ko atto wadde hito ko. Kulloy koye, masalan, ko koyte kon, goo ki jiɗi ma kulaji ɗin ko tosugoy ko atto sonkude ka. Ɗiya fayda ɗi watta hito goy. Awa jannguɗo tigi ɗi si ay nokku hewtina kanko atto wolde. Bu yewte ɗo si ɓe jonte noon kaari ɓe na waɗa, aɗa en man. Ɓe yaada ne faala yo nana hito mum. Ko noon kula ko si fottama kanko watto timmano yagal. Awa. Hatta, naam. Ko ɗum woni. Ko summa ka. Ok, ko ɗo seeɗa. Ok. Hatta, o woni hatta tabsura ha ya awrata. Ko ɗum woni o awra ɗo ɗen ko gundoji aduwi ka gaño ma ɗon. Omo gatili hiɓe e ɓe programme ɓe o haɓitata ɓen. Si a andi programme makko, ko ɗon ɓuri si a hawjugol ngol. Wa ta'rifu anda al arda leydi ndin kadi, ka haɓoyta ɗon, kullaha andi fof. Ka ma'rifatu no andirta noon ahliha, wano andiri nde noon ahliha yimɓe leydi ndin, anda programme on moƴƴa. Fa tasna golla bi aduwi ka gaño ma on ka sanahi bi ka wano golle ma noon tumanna. Par ce que nokkude si a anda nde wata, karan wata haɓirde mayre. Nokkude ma anda programme mayre taw. Seede muɗum ɓe yahay ɓe ka hare, ka anduɗen ɗo ɗen. Haɓugol ka Sahara, ko ɓe ka Sahara wawata haɓude, ka Sahara, ka gere. Ma ɗum noon, sa wota ukkagol, ɗum, sa yeehi toon, hawnaki ɓe prix jamma, ma ɓe waɗi gayɗe ɗum, unoɗa. Joni noon, si andi no haɓirte, ɗen andi ma ɗon programme o no feƴƴita ko walluno moƴƴa, moƴƴa ɗo, ɗen ko Tchad ka, walluno ɓeya to, ɓeya ko dow wonata. Ɓeya ko joñugol maajo ɗen, kono amma ka leydi ɓe suusa tippude toon. Kono noon, no ɓurɗa. Nokku si a wawata haɓugol e nokkure nde, a wawata ɗum, ma anda programme o. Ko ekkitete. O na hokka goɗɗo ko ukkete ɗo ɗen e tun ekkita ka ko diina ɓa ɗum noon kadi no yawni. Ko goɗɗo yiyata ɗo janngata no nana juula. Oto, so tawi ko ya naata e magga jogoɗa walon, a hokkitoto ha wasa jogoɗa walon on ka. Jonti kadi ko ɗi, ɓa ko an soodi, ko watta e naɓa goɗɗo ñoane ko ɓawata ño'ude, ma ɗum ka ñoane no hoore ma so ɗa wawno. Ɓa toon a itta e mbuuɗi woni, ɗa lese ɓa ko an ñoane hoore ma ittata mbuuɗi. Na ka, diina kan noon ɓayri ɗum ɗon ɗen no sikke yimɓe no sikke ko sama kala. O golle mum tun ɗen juula ina janngata. Ɓen nde fof ɗen anndu oɗen oɗo faji ɗo ɗen. En yehi ka gaari wattu ɓe ni, oto ɗo ɗen heso pul ko noon ko hannde de o fuɗɗi doginde. O ɗo ɗen, o wota laawol ngol tigi tigi hannde mi yalama ɗum, hannde o fuɗɗi doginde jogade waɗe. Gooto men ƴawata toon. On haray ko wattango eli moƴƴa diina kan kadi haray koye jannge, ko ɗiya piiji fof ko jannge, kono ɗi no janngete diina ronke janngede nafa. Ayo. So tawano ñowde machine, ñowde, sa soodi conci ko a ñoonana ɓe ngure ma nen fof. Kono no wakkili ittugol mbuuɗi sooda conci, itte kadi mbuuɗi naɓe ɓe ño'ana o. Naam. O inni, "Summa azik ala askari ka," refti o andina bato ma ɗon, wattay kaso fina minal bayat, e pewje ɗe, na ko ɗum e ɓangandu e juuti ka tinnare maɗa nden. An bayati ko pewje ɓanganayɗe ma, ko atti pewje ɗen hewde ma. A ko pewje feƴƴiraɗe, inde bayan, bayat. Wa tayaqqaz finana min al bayat, immorde e ɓanganduyeji jahduka tinnaare ma nden, wala tamurru bi asirin lahu, haray ta feƴƴa mo dahaaɗo. Aqudun, ko ɗum woni haɓɓiiɗo, illa darabta unuqahu, ko na soppa daande makko nden. Fii hen ɗum waɗanta ɗum. Li turhiba bihi, fii a huɓindiri on ɗon adu Allah e gaño Allah on. Ko adu ka gaño maɗa on. Aray si o wi o waɗi ɗum, o annda kisan he, o ɗo ɗe ndaara, o waɗi o ɗo accita, amata lan waɗi, o ya hula kisan. Wallahu waliyu amrika, ko Allah woni heftuɗo fiyaake maɗa on, amman ma ka ɓe ɓe wonduɗa. O waliyu nasri, ko kanko hikki kadi, kanko hefti hen ɗum, wallugol lakku wonande on, ala aduwikum dow ayɓe moɗon ɓen, wallahul musta'an, ko Allah on woni wallowo. Jarama, albarka, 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 jazakumullahu khairan. Ɗiɗo wela mannaade. Jarama, weltani ko Oustaz, on jarama, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray ko ɗum waɗi tigi tigi on. Si diina kam faamama, haray piiji buy faamama ɗo. Guerre on na yonti yaw tun ukko e muɗum. Haray koko ekkitete. Naam. Hara ɗa wawi muññade heege. Naam. Ɗa wawi muññade kaafa soppeɗa joni. Hara na ɗum anima ko anima to sa gañoto. Naam. Han? Yitere ma tufe mum, tawi ko wotere ɗaɓɓa lin, ɗum ɗaɓɓa ko kuwol ya faɓɓere ha ndeyde sutorɗa. Hara na enegol de man. Han? Hakke ko wonti tabiti. Ɗen andi ko feƴƴi ko wano Jafar bun Abu Talib. Ka o soppano Mu'tatu. Ɓaaɓe ene jungo makko ngo taƴama ɗon andi. Ko ngoya ngo ngo jogorno drapeau on. Lawɗo maaki, Allah ɗo wattanimo gabitanji makko, o wirre gabitanji ka aljanna. Allahu. Ha. Ɓe inni mo Jafar Tayyar, Tayyar. Allahu. Ha. Donc, haray, so jungo goɗɗo joni taƴama, tawi na yango wulla an o ƴettugol drapeau on fito memle jogo, gon kadi taƴa. Gon kadi taƴa. Ha. Nasama kala noon ka. Na kadi tindi koy. Na tindi de. Ko noon wondiri, sikke ala. Wona hilnagol muusendi ko feƴƴi. No andi, no andi. Si yiltike indi dogay, ɗon ko probléme go wattu to kadi. Na innugol dogay de. Lesi goɗɗo noon taƴama andi are. Muusendi waɗay ɗum. Hara noon ɗum ɗo fof ko fii no faamiren diina. E ko ɗum waɗi. Ko fii me'en. Ko ɗum, hunde kayere nden, kayere nden ko ƴiƴam nde yernirte. Awa ɗum wano ɗiɗo ɗen piiji, o diina, ɓaawo nde tawno ko kaye. Ko ƴiƴam ngo ɓe silina ha ndaare kay nde ɗo o hare waɗnode. Hadiqatul mawt. Ɓe inde ñande yimɓe jumpano ƴiƴam ɗam. Ya. Hadiqatul mawt. Ɓe inni hannde kadi on jardin mayde. Allahu akbar. Ya. Yimɓe dartono ɓe jumpa ndiyam, e ƴiƴam ɗam. Hakkille yimɓe ko maayi on ɗon hara. Ko ɗum si yimɓe ɓen yi hannde diina ɗo, ɗen ɓe juule ka ɓe faala. Ɓe noddine, ɓe wola inde Allah gooto, mannaki. Ko satti kon feƴƴino. Ah, enen hoccu diina ɓa, ko ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ɓeydu tabitinde mo. Amin. Jarama Ustaz, barka. Aha. On noon sa hoccinde, a hoccinde fayda jannganaki ne, kala anndata ko ne balel koy. Ko noon woni. Fo yii? Naam, yiyama. Par ce que fof ɗo yi deƴƴa, sina ɗum deƴƴata. Ɗe serti. Ko muul on serti, ko gooto on windi ka. Ay, kasi holleɓe ɗon haa ɓe yiya. Ah, Ustaz, jarama. Ay, ko maako ton kon, ko ekkita kon ngol hani haɗade ukkita kon. Awa gasi, ko tebbita wata. Nda to kara gasa ta e piiji ɗi ma on ti manno. Andi so on tigi ekkitike, so ukkiti, ɗon ukkitande ne nafay. Kono so ukkitike, o ekkitaki. Ara moƴƴa. O yiltoyto ɓaawo. Ko noon woniri. Ko ɗum wasi janngo e ñanden, ko al ilmu qabulal qawli wal amal. Naam, ko ɗum Cheikh Alpha Omar wonno e rewtaade nani. Ah, ko ɗum tigi le. Fo yii, kano heddi holle ɓen no, ɓanne gaw. On anndi ɗo, ko koye hakkunde bindol ngol. Anndi ɗo yewtere nden nde lanna, Ndaare, ndaare ka Titre njano fuɗɗoto ɗo. Ndaare ka Suratul Fatiha won ɗon ɗen. Ka galle Suratul Fatiha. Imamu Allamatu Ibnul Qayyim, o yi ɗon. Yo. Imam, o yi ko imam, hayso makko lanni yega. Suratul Fatiha on ko takko ka o lannata ɗon. Yewtere nde lannaali. O yi Mufid on ka won ɗon, Mufid. Merci. Ila anna. An qala ka. Ay ko summa bayyanahu. Bayyanaha rahimahullah bi kalami Aywa, on waɗa e mande wonde. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ko ɗum hanki ɗum ɗo. Summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Toujours en cokkito yewtere ko al imamu Allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah ko maaki kon. On anndi o ɗo ko janngana ko zo Ibnu Taymiya ni. Toujours o sifani ke en fi Fatiha on lannaali hanki mba tawi, darson ɗuuɗay, hannde kadi tokkitaade yewtere makko ni, inchallah. O inni ila an qala ha o inni fal Qur'an, o Qur'an on kulluhu, o fof makko, fi tawhidi. Mo ko fi tawhidi, o yewti o huquqi haqqeji tawhidi, wa jazaihi, ko ɗum e geɓe muɗum. Wa fi sa'ni shirk, e fiyake shirku, wa ahlihi kadi yimɓe shirku. Wa jazaihum, wa jazaihum kadi e joddi maɓɓe. Wa jazaihum e joddi maɓɓe. Ko ɓe hana yoɓede, kamɓe yimɓe shirku ɓen. O inni alhamdulillahi rabbil alamin, ko tawhidun. Ɗum ɗo kadi ko konngol woddi ngo Allah ni. Arrahmanir Rahim, tawhidun. Ɗum ɗo kadi konngol tawhidi ni. Ihdina siratal mustaqim, ko siratal lazina an'amta alayhim, ɗum ɗo kadi ko tawhid. Mutadamminun mufti li su'alil hidayat, ɗaɓɓugol pewal ngal ila tariqi, e laawo ahlul tawhidi, yimɓe tawhidi ɓen. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Tana tikkana ɓen. Woɓɓe ni ghayril maghdubi, tana ɓe tikkanɗa. Ko ghayril maghdubi alayhim, tana tikkana ɓen, wala dallina, wona majjuɓe ɓen. No tikkani ɓe ɗo ɗen hemɓe. Allah no tikkani ɓe. Malaika no tikkani ɓe. Julɓe ɓen no tikkani ɓe. Ɗum ko yimɓe, ɓe tawata jokka ko Allah faala kon. Allazina ɓen faragu tawhidi, ɓen sertuɓe tawhidi. Mo serti tawhidi, aɗa wonti Allah, aɗa jokka ko Allah faala. Ɗo fof no huɓɓiti. Al yahuda, an nasara e ko wona ɓen. Fof. Fof no naati ɗon, kala mo alda e tawhidi. Ay an neɗɗo jullo si alda e tawhidi, e andu hay ara ɗo takko ɓon. Tawhidi no duwa heblede, ko ɗum woni jooɓa. Ko ɗum ɓuri mawnude, ko ɓuri ko mawnde fof ko Allah yamiri kon ko tawhid billah. Ko ɓuri ko kadi mawnde fof ko haɗi kon ko ashirku billah. Wa qala, o inni wa ghalibu suratul Qur'an, suratul Qur'an, ko ɓuri kon ɗuuɗude e simoje Qur'an ɗen, mutadamminatun no mofti ɗe naw'ay nuneji ɗiɗi. At tawhid, ɗi ɗo tawhidi, fa innal Qur'ana, Qur'an on imma khabar, amma ko khabar, anillahi, immorde Allah, wa asma'i, inɗe makko ɗen, wa sifati, sifaji makko ɗen, wa huwa tawhid, ko ɗum woni tawhid al ilmi, al khabari. Tawhid gendal yanko, khabar yanko wal. Wa imma da'watu ila ibadati, ma ɗum noddugol faade rewgo Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawhidi e wotinɗingol mo, wahdahu kanko tun. Andi rewgol ngol mo ngol, ɗum ɗon haray o ƴetti o hara si kanko tun wotinɗinɗa rewɗa, hara rewdama e goɗɗum ngo. Ma ɗum ɓurno rewde kono sirke. Koye rewde mo, koye rewmo kanko tun. Ɗum woni noddugol ɗo tawhidi. Hara la sharika lahu, o kafita ala Allah e goɗɗum. Ko ɗum woni o tawhidi wahdahu la sharika lahu. Wa khala, ma yu'badu min dunihi. Ok. Wa khala wa ɓooragol ma yu'badu kala kono rewe min dunihi ko wori mo. Fa huwa tawhidi, ko ɗum ɗo woni tawhidi. Kala kono rewe ko ina Allah subhanahu wa ta'ala ɓooro e mum. Al iradi, dewal jolnangal, a talabi ɗaɓɓangal. Wa huwa tawhidil iradi wa talabi. Ɗum ɗum woni tawhidi. Ko ɗum woni ɓooragol kala, ɓooro e kala ko hina rewgo Allah subhanahu wa ta'ala. Si a ɓoorike kala ko no rewe, ko hina Allah, fa huwa tawhidul iradi at-talabi. Wa imma amrun wa nahyun. Amma ko yamirgol e haɗugol, wa ilzamu bi ta'atihi, e waɗɗintinagol hen ɗum ɗoftagol Allah. Fa zalika, ɗum ɗo min huquqi tawhidi, ko ɗum woni haqqe tawhidi on, wa mukammilati, ko ɗi woni timminooji tawhidi ɗi. Kala ko waɗɗa, so woni a waɗa ɗum ɗo ɗen, haray a timminaali. Wa imma khabar, amma khabar an ikramihi, e teddingol mo kanko Allah, li ahli tawhidihi, ɓe yimɓe wootinɓe mo. Amma fu'ila bihim, e konko ɓe huwa fi dunya, ka aduna ɗo. Amma yukrimuhum bihi, e konko o teddiniri ɓe fil akhirati, ka laakhara. Ma e konko o teddinirta ɓe, ɗon addi mudaari, konko o teddiniroyta ɓe. Hein? Muɗum fil akhirati, ka laakhara. No jeyaa e muɗum on andi ahlu, yani al khulam, ashabul ukhdud nar. Ɗon andi al khulam, kum pay kum, kum pay kum ɗon andi, asno, kum ko ɓe asatno gaawi ɗin. Ɗon andi kanko, o tawno si o maayaali tawhidi angata, o wakkili maaygo fii tawhidi anndo. Parce que ko uslubu da'wa, kanko ko faala kon tawi marti. Ɗon andi lanɗo on, tawi lanɗo on no rondidi kanko woni Allah, fewndo makko. Ɗon andi qissa on janngino, men filto tu woni. Fii no ɓeyden faamirde. Bon, kum pay kun ɗon, programme makko no fuɗɗori tawo, lanɗo no marno mbileejo, mo wolnaaɗo. Mbileejo on non, mbileejo on tawi o nawi, o yeeti lanɗo on, lanɗo on ɗaɓɓa mo paykum, o ekkita kum mbileyaagal ngal. Wo kanko hannde o mayta ko janngo o annda duuɓi makko toowi. Lanɗo on ɗaɓɓi paykum, naɓani on mbileejo. Ekkitagol mbileyaagal, janngugol mbileyaagal, junngol mbileejo ɗon. Isan, on sumanna, tawi noon jaka labbeejo no ka laawol paykun kun. Labbeejo on no rewde Allah, tawi no welat paykun kun ɓuri ko mbileejo won ko jannde to. O yaha o rewa, o heɗo labbeejo on no rewirde Allah. O neeɓa ɗon haa o sakkitora on say ka mbileejo on to. E nder ɗum, mbileejo on watti ñaaɗande mo, ko woni ko neeɓude. Han? On tuma noon, o rewoy ka labbeejo on, labbeejo on ini so o ñaaɗanii mo, enne ko ma ɓen accitaali ma law. Labbeejo on yetti mo ɗum. Kono paykun toujours, haqqille makko no e rewugol, anndi labbeejo ko reweeɓe annasaara ɓe lawnu. Tawi ɗum ɓuri waɗi ko mbileejo wonno ko, mbileejo ko sirku no rewirde kañum, vrai sirku. Paykun inni ñande go tawi kulle wona ka laawol yimɓe ɓen ɗon ɗen, kulle ngel noon tawi goɗɗo so dari ɗo ko taƴungel laawol. O tori Allah subhanahu wa ta'ala on, wo si tawi woni Allah mi toraade ma, si tawi woni ko fiyaake o ɗo labbeejo ɓurɗa yidde ka ma, mi torike ma, mbiɗa ƴeddu kon ka hayre nden, hara ko ndi ɗo ɗen wari ngel kulle jama heɓa ka rewa, hara ɓe taaraaki ngol laawol ɓaal ɗo, ko ɗo woodi ka rewe. O ƴetti hayre nden, kono ko nden ɗon sakkiti wolde fii mum. O tawa, ɗa tawa ɗum, o ƴetti ɓa hayre, nde hayre o inni Allah, si tawi ko fiyaake o ɗo mbileejo ɓurɗa yidde ka ma, mi torike ma. Waɗanan nde ɗo ɗe hayre wara ngel kulle jama ɓaɗa feƴƴira. O bugi, ronki yaade ka kulle ngel woniri, memaali ngel few. O ƴetti hayre nde, hayre go kadi o inni Allah, so tawi ko fiyaake o ɗo labbeejo ɓurɗa yidde ka ma, on nan sabu ɗum ɗo wara ngel kulle. Ɗum ɗon hawre magge ngel maayi. Ngel maayi, ɓaa ngel maayi, o rewoy ka labbeejo on, o inni o kulle nokkel kaari, o wari ngel. O inni, "Awa, a jarriboyte. O mi torike ma yande si a jarriboyama ɓe nangi ma ta wolu fiyan." O inni, "Awa." Idan, tawi fii makko nde kadi lolli. O watti nawnuɗo o, so ɓe yiɗi o du'anike mo Allah sellina on tigi. Fii makko lolli. Hikkondirɗo e lanɗo on tigi, ministre jogo bunɗo, neeɓu ɗum ko on ɗon ne yahi. Fii makko de, nawnuɗo ko ɗum ande so nan indi, ñawndoowo, temen gite tigi, ko yowiti e gite. O yandi si tawi woni, On tuma no o kanko o préparé o yahi ka on, ɓay kon ko ine, o, min, na min sellitante ko Allah. Kono noon si tawi woni a anndi si a yi'i si a gomɗinay, haray ko ɗum, haray ɗum no mi torto Allah, Allah sellina, ndaare so sellinta. Ɓeni, o, si mi selli, mi gomɗinay, sikki alaa ɗum noon. Mi jaɓay Allah ma o, haray ko woni Allah. O du'ani mo, o selli. Ni ko tun noon on min si jono joɗɗude lan ɗon. Tan ɗon tawi oɗo pelle o yi'i. O inni, o a yi'i wa giten. O ko hombo waɗi sabu haa yiɗa o? A, o ko suka on. Ko kaarijo. Ko Allah makko on sellino. O ɗamani Allah harana min. O inni de. Ɗum woni ɓe nangi mo premier ɗon. Kono o yedda, o murta hallo, o jaɓ, o inni haali wonde man o gomɗin, tawi o gomɗin ni. O tini ko paykun ko woni, paykun kadi nanga addoya. Ɓaa noon kun addoyaama, o mawɗo o won, lanɗo o wonno sabu naɓugol kun kadi ekkitagol to, seeɗa ko Allah fewnata, na goɗɗo goo. O fii ko ekkitata mo no billayagal, haɗa fii ko walla aduna programme uji, ado o hewteede, ko ɗum o yahuno kon, tawi Allah jaɓiraali noon. A faami? Isan, ɓe hendi paykun kun. O ƴetti kun ɗon ɗen hannde kadi. O haɓɓi kun, o yaadi, ɗo anndi lanɗo ɗo mari façon ji fof no lettira goɗɗo. Seere ko ɓuri toon ka maɓɓe ɗon, ɗemo ɓe yaadi makko haa beli makko ndu toon, e hoore fello to, hoore seere to, ɓe piita ka leydi. Tawa murte jama on. Kono no gerdi. Ɓe yaade makko haa dow toon. Paykun du'i. O inni, "Allahumma kfinihim bima shi'ta." Ngo yeƴi. Ɓaa ngo yeƴi fof maɓɓe ɓe piiti. Paykun kun kan Allah artiri ko seere toon ɓe piiti, ɓe yani. Paykun ari haa ka lanɗo on kadi. Ɓaa o ari ka lanɗo on. O inni, on to ɓe wonɗa ɓen, o, Allah dandi lan bone maɓɓe. Ɓay ko dogaaki yaar toon de, ɓaa wonde ko faala ngurndan. O anndi sago makko maaya, kono ko jama on anndu ko ngasi ko maaya. On faami? On tuma na o ƴetti kadi woɓɓe goo, o tumbi ko ɓe laaku wona ɓe, o kuntan le makko nde baharu liƴƴi ɗi moɗa mo, to kulle ɗe ñaamo toon ne hetta hoore am. Ɓe yaade makko de haa ka nder maayo toon ɗen. On tuma na, paykun du'i oɗo du'a, "Allahumma kfinihim bima shi'ta." Ka yeƴi, ka yeƴi, ka yeƴi, kañum, laaku, haa on tuma na tigi tigi on tawi ma ɓe saama toon. Ko mo liɓi ɓe toon, ko Allah. Ɓe saami, paykun kun, kun fuuti ko warta ka lanɗo, ko landi, ɓe landi on, honto ɓe yaaduɗa ɓe, o tigi tigi on, Allah dandi lan bone maɓɓe, mi arti kam, min ni mi aru kama. O min noon a wata lan warde, ko Allah tagu lan wartammi. Wo seede mum noon, nde ɗa warammi, a haɓɓay lan, naɓa lan e nokku ɓurde, ko ɓurde, o wolli nokkuure ka maɓɓe toon, ka ɓuri hentaade, nodda fof. Hay mi wakkili mayde, kono ko noon gertata. On tuma na waɗi délai on. O haɓɓa lan, o kon ko jogiɗa ɗon ko dal waɗa kala gera. Kono noon ɗen dagaaje mum fof wala tata lan warde. O inni o, lan ɗon yeddi few. On tuma na ɓe fotti o nokkuure nden, o inni o dagawal ngal gootal ɗo ko ngal ɗon wari toon lan. Kono ɗon tenka ngal ka laañal, o inni bismillahi bi rabbil ghulam. Bismillahi bi rabbil ghulam. Ko ɗum ngal ɗon wawata lan warde, sina ɗum dagawal gootal warata lan. Ɓen, on tuma na, ɓe haɓɓi paygo nokku towɗe e leggal ni dow. On tuma na ɓe bugi daga ɗon haa ɓe ronki. Daga yo ewdugal mo, goɗɗo ronka mo hewde towde, hay gooto waraali mo. Kala mo woni, mo waɗi ko paygo ko woli kon, acce waɗe noon son, o ne ɓiɗo. Ando, o waɗen paygo ko jonni en ko waɗe ɗum ka ndaaren. Mo ɗum waɗa tawi mawɗo on yiɗa ɗum kadi waɗe. Ngal ɗon tenka. Ɓaa ngal tenkama, tenkuɗo on inni bismillahi bi rabbil ghulam, ngal ɗon jooɗoyi ka o maayata. Ngal fiɗi mo, daande waɗi ni, o maayi. Jama on fecci pecce ɗiɗi. Hein? Ɗon anndi qissa mum so on janngi Ibnu Kasir, ka suratu Buruj, qissa mum ɗon e Ashabul Ukhdudi Nar. Kala jogiiɗo Ibnu Kasir, aɗa waɗi qissaaji mum. Idan, on tuman na, ɓe fecci pecce ɗiɗi. Kala inni, "Ya, onon kono ngel mawɗo Jacob Bula, jakar ngel na woni ngel woni Allah ndaari yangi ko pay ko mbaɗi goonga." On tuman na ɗum metti mawɗo on kadi moƴƴa. Mawɗo ngel, "Ye, a gasi." Jooni o yamiri, ɓe o laami ɓe faynan. Kala carrefour ka rewete. Ɓe asuba, ɓe asaba waɗa ɗon ɗen, mbembe yiite. Fooseeji waɗa yiite, kala feccuɗo ɓe lanndi ko min, ko mi woni Allah. Acciton mo. Mo ɓe inni ko pay ko mari goonga, ko pay Allah, pay ko woni Allah. Ukko mo ton en. On faami? On tuman na kala arɗo, ɓe waɗi haare ni, kala ko ɗuman ni tawi ɓe asi ɗe ɗo. Lanɗo si yamiri to no anndi. Lanɗo mo fewas yamiri, an no, ha tusare mo jogi ngar. O ɗo kadi woɓɓe ko kirme yaga welta ɓe. Inne ɗum waɗu hunde kadi, waɗu ɗum bone. Waɗu hunde bone. Hara kamɓe kadi ko ɗum welta ɓe. Ɗaɓɓugo garade kamɓe sika, so ɓe garade hara gasi. Isan, goɗɗo ko ɗum la maaki, innama ta'a fil ma'ruf. Ɗo ɗoftaare ka moƴƴi ɗon en. La ta'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ɗoftaade nga ka moƴƴi ɗon, sa yamiraama ko moƴƴa, ta ɗofto few. Ma ɗum hara a heɓato ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗoftaade Allah na tagaaɗo, fi yeddugol taguɗo on. Ta ɗofto tagaaɗo go fi yeddugol Allah. Jooni noon, paykun kun, tigi tigi on ɓe nangi ɗon ɗen debbo ɓeyɗo. E nder ɗum, debbo on sattini, no anani ɓiɗɗo mum on. Paykun nene ta sattike ka aljanna fokkutuɗen. Allah wolno kun paykun ka, karma ko ɓeyni kun paykun ka jeeno e wowluɓe. O ta nene ta acci ɗum e nama en. O ta yeddu ko paykun kun woli, paykun woli. Kala inde ko paykun kun mari goonga, ko on ɗum mari tawhidi, ko jon on ɗo woni Allah, on ɗon mawɗo lanɗo on ko yamiri ko on ɗon ukke ka yiite. Andi ɓe addo taw labbejo on, ɓe fecci mo, ko seerewol ɓe waɗi ka hoore makko, ɓe fecci mo pecce ɗiɗi. O kanko bonni paykun kun. On ɗon ɓe addino warde. Ko nangi noon, wari ministre ji on, paykun ɗo kadi ko ni maayiri. Paykun kun maayi, kono goonga kan fii hen ɗum ko wakkili maygol. Fii yo ka tabutu. Hannde kadi da'awa makko o marsi. Ha hannde no marsi. Attalana. Awliya Allah. Ko jooni ma fu ila bi awliyaihi. Jooni noon ko waɗano ko tampinano ɓe. Ko ɓe ɗum hol lorta dammel ngel ko ngel hirsa ɓaawo nde ngel maayi. Kanko ɓaawo maayi fii Allah ko ɗaɓɓi kon heɓi tawhidi mo. Ko ɗum neɗɗo, tawi ko goonga ko Allah o noddande tigi tigi. Ɓe ta ɗum ɗo waɗu haa o murta. Ko ɗum woni janngete ni jooni qissa Hajjaj bun Yusuf Saqafi. Ɓe o warno ɓen, jokkuno ɓen, oya mintere joɗaande ɓe jokku, ƴaande ɓe jokkuno. Ɓaa no fooli guerre on kanko, Hajjaj bun Yusuf Saqafi, o nannguno ɗo ɗen buy. No jeyaama o nannguno kikkilaajo go heɓuɗo duuɓi 80 ko fawi, 8 ko fawi. 80 ko fawi. Tawi noon, kala innuɗo wonde man naala ko, yeddi, waɗi sarti on. Kala inni ko keefeero o accita e on ndi. Kala innuɗo na keefeero o wara e on tigi. O addi ɗon mawɗo goo. Mawɗo on, o inni o anndi a yeddi, ko a yeddi, ko a geddo dari ɗo, ɗo ɓa a yeddi lan. Ɓay, o inni, astagfirullah, astagfirullah. O inni, o mi reway Allah duuɓi 80. Hara. Fii miɗo huli ay mayde, hannde mi daro min na hoore an kon keefeero. Wo ko mi julɗo haqqan, kala ko wonta ko hoore ɗum waɗta. Fii miɗo huli ay min wona hoore ko hoore, mi wona keefeero, fii wawata wonde. Ko mi julɗo haqqan. O inni ware mo. O wara, o ma e hoore diine makko kan. Gokkun addoya ɗon kadi, kiikala on goo. Hajjaajo yi kon tun, o anndi kun ɗon no yiɗi ngurndan. O yi kun tun anndi lanɗo no joƴi. O yi on tun o inni o. O ɗo ɗum sikka jaɓay girtano ko hoore mum keefeero. O mo mi yiɗo o ɗen, o mi sikka o jaɓay girta, o inni ko kanko ko keefeero. Kanko ni inni o ko kun keefeero dey. Ko keefeero. O inni o accita. O accita, o accita. Yimɓe no serti. Bon, ko ɗum waɗi awliyaullah, waliyaaɓe Allah ɓen. Ɓe tampane e diina kam moƴƴa, ɓe tampinte kadi. Kono noon ɗuytata wallere maɓɓe on. E Rasulu ken ɗum waɗaka yawma Uhudi. Afdalul khalq. Waɗaka yande Uhudi. Est-ce que ɗum ɗuyti wallere makko? Ɓeydi wallere makko on. Haray ko tampante a fi diina kan ko a julɗo. Ta ɗum ɗon sonje fof. A yoɓe won ko hombo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Yo Allah ƴetta en golleji men ɗin. Tawa ko fi makko nden gollirde. Haray ko ɗum. Fa kaza. Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allahumma amin. Inchallah. Awa, ko ɗum o inni, jooni noon, ɓee ɗoo ɗen, o inni, ama fu'ila bihim, e ko ɓe golla kon fi dunya ka aduna ɗo, kamɓe waliyaaɓe Allah ɓen. Ama yukrimuhum bihi, e ko Allah teddindirta ɓe, fil akhirati, kala hara yawmal qiyama. Wa huwa jazaa'u, ko ɗum joddi tawhidihi, tawhidi makko ni. Kamɓe naagaaɓe hendoto, ko ɓuri ɓen ko to hendoto. Wa imma khabar, amma ko khabar an ahli shirk, ma ɗum wowlugol ɓe fi yimɓe shirku ɓen. Ama fu'ila bihim, e ko ɓe huwa kon fi dunya ka aduna ɗo minan nikaali morde e lette. Ama fu'ila bihim, e ko ɓe waɗoyte fil uqba, kala hara, minal azabi morde e lette. Fa huwa jazaa'un, ko joddi, man kharaja, gay on yalɗo an hukumi tawhidi, gay ñaawore tawhidi. Ɗum kadi, Qur'aana on yewti fii ɗum. Yewta e fii ɓeeɗo, ko anndi yewta ɓeeɗa, yewta ɓeeɗa. Intaha, yewtere makko nden lanni ɗo. Wa ma ihtimamil Qur'an, wonde himmirgol Qur'an bi sha'anil aqida, fiyake o aqida al islamiyya, islamiyankejo, fa inna aksara allazina, ko ɓuri ɗuɗde ɓen, Yaqra'unahu, ɓe no jannga Qur'aana on, la yafhamuna, ɓe faamata, al aqidata, aqidan faaman sahihan, faamu sellungu. Fa saru, ɓe wonti, yakhlituna, ɓe falja, wa yukhallituna, ɓe faljina, fiha, e muɗum kadi. Ɓe falja, ɓe faljina. Li annahum, sabu kamɓe, yattabi'una, ɓe jokka, ma wajadu alayhi, ko ɓe tawri e muɗum, aba'ahum, baabiraaɓe maɓɓe. Ma wajadu alayhi aba'ahum. Wa la yuqri'una al-Qur'an, ɓe janngata Qur'aana bi tadabburi, wonde wattangoyde, ɓe sa taskagol. Jooni so a janngi wor, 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 a ƴetti ka Fatiha, a joƴƴi haa ko wala dallina, fowtaaki. Est-ce que dande ko na woli? Haɗa ko janngil aya, aya. Ko noon haani an taskata, na ya hawju. Fala hawla, feere ala, wala quwwata, doole ala, illa billah. Ko ena wonde Allah, Allah ko doole makko. Akdan, alhamdulillah. Moƴƴa. Haray wano Alpha Mar, wano o qissa mo ɓe maaki ɗo. Siɗa faala yiwde ɗum ka selli, ka timmi, wano ɓe maakiri ni ka tafsir Ibnu Kashir. Haray defte njane ɗen ɗe traduisama jooni e français. Woodi kadi woɓɓe goo kadi waɗanɓe ɗum kadi logiciel. Aywa. Jooni a naatay tun ka Android, winda tafsir Ibnu Kashir, winda yeeso ɗon français, ɓe addante qissa on, yaha ka ɓe maaki ɗo, on no ashabul ukhdud ner. Ɗum annoɗa, jannga qissa on, himo ɗon, a yiyay mo windi ɗon en français. Haray ko anndingol on non ko payku, on non ko payku mo da'wa goy, ko khulam. Payku, c'est ça? Khulam, wona kikalaajo dey. C'est ça. E o to kadi ko samina fatan, yuqalu lahu Ibrahima. Ibrahima ko adno daari ko paykun ka. Naam, naam. Paykoy koy, ɓe mari rôle molnaaɗo e ɗiɗo tawhidi. Fii onon sukaaɓe ɓe watta yila. O ɓe sikkay mawɓe diina, ɓe sikkay mawɓe ko diina tun jeyi. Masalan, diina kan ko mawɓe tun jeyi diina, woɓɓe sikkay ɗum. Naam. La. Aray ko payko mari rôle molnaaɗo, waawi waɗgol golle kelɗuɗe e nder diina. No waawi waɗde ruku ɗo ɗen, ma qiyamul layl jemma o fota sonjaaki. Pellet. Hein? Pellet. Mawɗo noon waɗa qiyamul layl ɗum, woɓɓe jooɗota ɗon kii kan. No woni. Aray ko wattango e paykoy wakkilo moƴƴa, aray. Jaaraama, on jaaraama. Albarka, albarka, on weltanaama, Ustaz, yo Allah subhanahu wa ta'ala o weltana en. Allahumma amin. Yo yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude njoddi musidɓe ɓe gaɗatooɓe weltanike on fota, inchallah. Aray Ustaz Isa no salmina en fow. Ah, jazakallah. Aray kamɓe kadi dato hannde, no tawi ɓe ka suudu ton, iɓe ndaarde, inchallah. Ah, ɓe weltana. Jazakumullahu khairan. Barakallahu. Jaaraama, albarka, Ustaz. Ah, shukran. Inchallah. Aray ko Qur'an on, inchallah. Naam, naam. E simoore Waaqi'a. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innahu la Qur'anun karim. Nde ko Qur'aanaare teddunde ni. Fi kitabin, e nde deftere, maknunin, soomaande. Kadi mo ko men ni, ka lawhil mahfuz. La yamassuhu, memataande, illa al mutahharuna. Ko ena laaɓɓe. Woɓɓe ni la yamassu, ko ena mutahharuna, ko ena ɓe laɓɓinaaɓe. Kadi mo ko ɓe goo inni, ko malaika ɓen inna ɗo illa al mutahharuna. Ta memude ko ena, ko ɓen ɗon jogii. Woɓɓe inni an huɓiti, ɓen malaika ɓen huɓiti yimɓe ɗo ɗen kadi. Ta memu Qur'aana ko ena ɓen laaɓuɓe. Illa al mutahharuna. Ta memude illa al mutahharuna. Ko ena ɓen laaɓuɓe. Laaɓugol ngol non, ko laaɓugol ka kene ka gunndo. Taharatul ma'iya, laaɓal ndiyan, e taharatu al qalbi wal amal. Ɓernde nden, laaɓal kenewal ngal e gunndowal ngal hara no feeñi. Ko ɓen ɗon ɓurata battinde konnguɗi muɗum. O naari wano ko karama ko marɓe aqida ɓe noddo, ko ɓe ɗo noddata kon, ko ɓe jaabante kon e heddiiɓe na gootum. Defte maɓɓe ɗen kadi ko ƴetta kon, ko consulta kon e ɗeya defte heddiiɗe na gootum. Sabu hen ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala ɓe weldi, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi haa yimɓe yiɗi ɓe, yiɗi defte maɓɓe ɗen. Hay ɓe mema tun deftere ni, innama ko kaari e winde nde ɗo, hara kala no faala nde yi'ude. Ma kanko wadde ɗo sellini nde. Hein? Hara kala no faala sodde nde jogo. Parce que no hoola. Ko wiɗen ko neɗɗo on, si o hoolaama, haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray fof no yiɗi mo ka. Allah hokku en hooleede. Hara ko Allah hooli en, waɗa kadi tabita e men. Amin, amin. La yamassuhu illa al mutahharun. Wota memunde dey koye na ɓe laaɓuɓe. Ono woɓɓe ɗen ko anndi, wono mofti. Enen gaas ko enen, malaika ɓen no anndi ɓen ɗon kanko laaɓuɓe. Enen kadi ko enen waɗa, ko enen haray gaɗen wonde koye geɗu laaɓen si memen Qur'an. Sabu ɗum ɗo waɗi, mawɓe meɗen ɗum, ɓe ƴettuno kamɓe mo janngal defte buy memata Qur'an. Ɓa paykum ɓe jonnata mo nde fof mayre ko takande ɓe jonnata. Goyata paykum toso ko ɗo jotta Qur'ana fof. Hara salligi, hara ko annda hay salligi, ko joga Qur'ana fof. Arano mawɓe meɗen ɓen, Ko juju, juju jonnita on tigi. Ɓe suutayno ɗeri ɗin, ɓa hari nde fof harede man, hari ko winndira ɗon juuɗe, juuɗe. Ɓe marno. Jon non, joni nde fof o kamil o fof e pay ko goto no jogii, no tambo. Tanzilun ko tippinande min rabbil alamin, ko jon tagi fof ngon fof tippini nde. Afa bi hadha al hadis, e ko nde ɗo Qur'anare antum onon mudhinun, wonɗo wadde nafiqiyagal, yeddon, wa taj'aluna ɗon waɗa rizqakum arsike moɗon ko haɗum ɗon yettude Allah, yettude Allah, arsikeji ko arsike on kon, tawa ɗon ko yeddugol mo. Ɗana ko welle firrege wat manto fil moƴƴan. Afa bi hadha al hadis, ko e ɗo yewtere, masalan Qur'an o, antum onon mudhinuna, hay ɗon waɗa mudahana, masalan, e nafiqiyagal yeddonde, wa taj'aluna ɗon waɗa. Ko haano ɗon yettude rizqakum arsike ko Allah arsike on kon ɗen, annakum onon tukazibuna ɗon fenna ɗum. Place yettugol mo ngon waɗon ɗon yeddugol Allah. Fa lawla iza balagatil hulquma, hanno si mayde nden hewtino ka ginɗoɗe daaɗe mon. Ka loko ƴere mon ɗo. Wa antum ta onon hina izi sanga on tazura ɗon ndaara. Hanno yiltonde. Ɓaɗo wawi goɗɗum legoy. Ɓaare na, are legoy mbuy jooɗiɗo, marɓe doole no e moɗon moƴƴa. O ɓe hay armiɓe no e moɗon, hanno yiltonde legoy. Wa lawla iza balagatil hulquma. Hanno si mayde nden hewti ka ginɗoɗe daaɗe mon. Ka daaɗe mon net, ka loko ƴerde wonno. Wa antum hina izi har onon tanzuruna ɗon ndaara on ɗo mayde on. Wa nahnu minen aqrabu, ne ɓuri ɓattade ilayhi faade makko ni, mun ɗo mayde on min kun ndimono onon. Walakin kono la tubsiruna, on yiyata men. La yudrikuhul absaru. Hewta Allah gite, gite yimɓe wata, walakin la yudrikuhul absara. Allah kan gite makko ɗen hewta e kala hunde, kono kanko gite goto wata mo hewtude. Fi ayi alimo, holla wonde o wodaka. Andira mo hen ɗum ɓe makhluqatihi. Tagoji to tagi ko ɓuri mawde ko tagi ko, ko iren enen ko leydi ni kammo ngon ka. Taw noon kala ko yiɗe ɗo hani waɗi ko moƴƴini. Oto ay moƴƴinta hoore mum, a noon kadi kammo ngon e leydi moƴƴina hoore moƴƴinnono toon, on noon ne Allah subhanahu wa ta'ala. On nde o kammo ko hunde hulɓinin goni, ko waɗi, ko waɗi enen hulen, ko ɓaawi fiɗen taw ɗe maande ɗum ɗo ɗen. Sawno ha hande ko a ɓantuki ɗa, toujours aɗa hulta ɗum yanu. Toujours aɗa huli, sa wowtano. Kono ɓa a wowti, ɓerde ma yata e muttode. Ko mo jogii ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu Allah la ilaha ala reteɗo e goonga, illa huwa, hena kanko, hena kanko. Al-hayyu ko duumiɗo e gurdam ɗan taƴata. Al-qayyumu ko dartiɗo fewjugol fiyaki tagu makko. Ɗaɓɓa goto ko walla mo fi ɗum. Ko ɗum watta, sonnajo joni jibina, o ɓe opéré, bobo on ƴawne hara kanko maaya, kono hombo wurnata o? Bobo on wuura wona goɗɗo net o kella. O ɓura maandiɓe nene mum e bamum fof. O wuura kadi o kella moƴƴa. Allah kanko o accira ɗum goɗɗo. Wal qayyum samawati wal ard. Haza ho. Naam, o inni, "Wa lawla in kuntum ghayra madinina." Si tawino ko lawla ko hanno in kuntum so laatino ghayra madinina. Hara na on immintinoytoɓe. Tarji'unaha. Rutton kiiɗo wonkin in kuntum sadiqin. Ɓa joni hara on faala ka mayde joni hara. Tawi ko googa wonde man Allah hiɗon andi goɗɗum, ma hiɗon wawi goɗɗum. Hanno hara on acci Allah ma e ɓawa on foɗo noon. Par ce que Allah wi, Wa antum hina izin tanzuruna. Ɓawa ɗo ɗon sika o mayata. Hanno wallon hara o mayali. Fa amma in kana minal muqarrabin, amma siko laati jeyaɓe ɓattinaɓe ɓen, tawi neɗɗo on ko jeyaɓe ɓattinaɓe ɓen ka Allah, farawhun ko uure ngol waray hanun e uure ngolji, ma farawhun ko farawhun, waray hanu o jantuno e masalan ko fowtere e uure ngolji aljanna nema. Ɗum wiftomo, ande aray ko uuri aray e makko ɗon ɗen, hara kadi ɓarde makko no fofti. Wa amma in kana masko laatiɗo min ashabil yamin ko jeyaɗo yimɓe ñaami ɗen. Fa salamun laka, o wiyane kisi e maɗa min ashabil yamin e moƴƴere yimɓe ñaami. Kanko anta tampere mayde nden. Haray tampere makko nde masalan fof, masalan fof ko ɗo e mayde. So o maayi kanko kan haray ko fowtere yal ɗon ha yeeso. Wa amma in kana masalan minal mukazzibina ko jeyaɗo e fennuɓe Qur'an, fenninulaɓe ɓen. Addalina majjiyankoɓe fa nuzulum ko wernede, ko tippogol maɓɓe min hamimin ko immorde lette ɗan ɗo ndiyam wullayinte hamim. Ɗo taafu. Aslan ɓe kay ko janngo ɗan ñande taafu, no ɓe jinni hakkunde hen ɗum. Hakkunde ndiyam wulɗan e jahimi on. Ɓe yarne ɗan ɗon wula ɓe naɓe ka jahimi. Fa nuzulun min hamimin. Wa tasliyatu jahimi, e naatede jahimi, awa. Naatede jahimi, ko ɗo ɓe ɗo haray wattinirde maɓɓe nden. Inna haza, no oɗo ɗen qissa, ma oɗo Qur'an, la huwa al haqqu, ko ɗo woni gongajo, al yaqini, felitaɗo yanana. Wonde mana sikkitare ala. Fa sabbi, subhino bi ismi inde rabbika, jewma maɗa, al azim, mawɗo on. Suratul Hadid. Sabu fi jandi no jante e maggo, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillah. Subhinanike Allah subhanahu wa ta'ala ma fi samawati wal ardi, ko woni e kammu e leydi fop. Wa huwa al aziz, kanko no fo e laamu, al hakim, ñoño ñawre makko nden. Lahu no mulku samawati, laamu kammu wal ardi, leydi fop. Yuhyi wa yumitu, kanko wurnata, kanko kadi warata. Ɗo holli goto mayata sina Allah hoddiri o mayay. Ko woni noon hiɗa wona sabu goɗɗo maya, ko ɗon probléme on woni. Ɗa wona sabu kono goto mayata sina hara Allah hoddiri o maya nde ñande. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kono noon fi wonde mayo nde ñande sa warimo, an warɗo mo nde ta sikko wonde man naala, a nanguitirta ka danguitirta. Ko ɗum haray ko rentagol moƴƴa e wargol. Ko ɗum waɗi hay wallugol tun no wonti warire hare no hulɓini ha. Puisque laaɗo maaki kala mo walliri goɗɗo hay ko feccere konngol, o walliri, yo wonti ware. Hare o tawama e warɓe ɓen. Hare o tawama e warɓe ɓen. Hara ko feccere konngol, hara nango ko. Hara en tum wa, o ene reemo. Andi wa reemo woni goɗɗo, ka haala meɗen. Ayna wa reemo. Wa, hara na alani na konngol, hara ko fino warire. O hara o tawama e warɓe ɓen. O tawama yamiri ɓe. Masalan, goɗɗo yamiri hare, o tawa e war. Hare en hulɓini ha, Allah o dande ɗum. Jon noon ko ɗum watta, tigi tigi on no hulɓini. On andi ɓiɓɓe annabi, ɓiɓɓe baba meɗen Adama ɓen, on andi premier on, ko ɓen adi wartinirde ka. Qabila e Habil. Par ce que oya noon ko wino ɓa kanko muñike wo si a fonti jungo ma fi wargol lan. Min mi woni haali fonta juuɗe am fi wargol ma. Sabu noon hen ɗum miɗa hula Allah subhanahu wa ta'ala. Jaka ɗum kulo Allah no haɗa on ti wargol piiji buy. O dalnori hen ɗum, "Inni akhafullah rabbal alamin." Oya wari mo, kanko o yottaki. Ɗon hollali mo jaasi, hollali mo jaasi, kanko anti masibo muɗum, on ko ɗum waɗi. Ɗum leydi oya toñande mo woni. Ngin hulɓini. Naam. O inni, wa yumitu, ko ɗum woni yuhyi wa yumitu. Wa huwa kanko Allah ala kulli shay'in qadirun, kala hunde mo wawi. Ala ko wawata. Allah subhanahu wa ta'ala, huwal awwalu, kanko ni arano, wal akhiru, kanko sakkitotoɗo. Seede muɗum, nde yimɓe Annabi Salihu ɓe wi'uno, Annabi Salihu, min gomɗinde kono ko sarti. Wo sarti on non ko ya yaltinan men ngeloba e nde ɗo fetere. On tuman na, o inni, "Eh, si ɗum waɗi on gomɗine," ɓe ni, ɓe gomɗinay. Kanko Allah, kanko mo andi Allah ko Allah ronki. Allah na ɗo yaltino ngeloba ban. En jangi fi ɗum e Qur'ana ka. Seede mun nana, ko baƴƴinangol en, to ba ko anduɗen. Annabi Musa, tuggorde makko ɗum nandi ngo wattu mboddi. Watti mboddi ka. Joni noon, ɗum ɗon kadi no holla e wonde mana ko faala o ko ɗum o watta. O immintini mayɓe. En yiwa ɗum no jaga dalibu no woodi. Bagala no woodi ɗo nokkele buy ka mayɓe immintini ɗum waɗi ka aduna ga. Sa hooli Qur'an hara ma hollaɗe gisa woni Qur'an fof majji. Fa halluma zarra. Ko non, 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 non. E ma taw leydi fof majji ɗo ɗen, ko ɓaƴƴingol tun. Naam, huwa kanko, Allah waluna arano, wal akhiru, kanko ɗon sakkitotoɗo, sakkitotoɗo. Si fof lanni kanko ɗon kala ko woni ka leydi. Wa zahiru ko feeñirɗo hen ɗum, taggu makko ngu. Taggu makko ngu holli wonde ma waɗɗum ɗo no wooda. Wal batinu ko suuɗiɗo kadi ɓuri kala hunde. O kanko ɓe kulli shay'in kala hunde alimun ko anndo. Seede muɗum goto yi alimu. Ila fuɗɗa jindede, ila fuɗɗa tagede ha hande goɗɗo yaali Allah subhanahu wa ta'ala. Sike nulaɗo yaali Allah ko goɗɗo yetta Allah ga. Haray, ha kasa haray, ɗon dara inchallah, wa akhiru dana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Fota albarka, mi weltanike on ustazi, Allah yoɓon ko ɓuri moƴƴude joddi. Yo koɗon kala ko nafata on e alakhira, yo dandon kala ko lorata on e alakhira. Allah. Haray mi weltanike on musidɓe ɓen kadi, ɓe weltanike on ɓe buy e maɓɓe ɓe ga, ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa inchallah. Haray hiɗen weltondirani fota inchallah, haray tigi tigi on. On koye wakkilo janngugol ngol. Haray wono wonɗon e addirande ni ɗi saaji. Ina laaɓa fota. Haray wano telen maɓɓe faamata arabu on ɓen. Haray ɗen toriiɓe ɓe wakkilo ɓe faama. Parce que faamugol arabu on ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono noon si tawi ko français on on tigi faami, haray yo anndu de jooni logiciel ji no woodi. Ɓayru defte traduisaaɗe ɗen, jooni ɗe waɗaama, hiɗe traduisa haa gasi, woodi kadi moƴƴinɓe ɗe logiciel, watti kadi ka appareil ji ga. Alhamdulillah. Wano tafsir Ibn Kasir on, oustaz, no woodi ka o traduisa e français o fof. On cliquay ɗon tun, waɗon tafsir Ibn Kasir, windon français. Ɓe addanay on mo fof. Hara ko e français. Allahu Akbar. Sahih Bukhari, fof no traduisa e français. Sahih Muslim, fof no traduisa e français. Defte capanɗe. Woodi traduisuɓe defte ɗen e français. Woodi kadi ƴettuɓe ɗe defte ɗo kadi moƴƴini ɓe kadi logiciel. Hara sa soodi ɗo passe 1000 francs, hiɗa waawi naatude ka Android ɗo, winda innde deftere nden, winda langue on, ɓe addana ma ɗon deftere nden jippinaande. Si on naati, oustaz en, tellement ko woni neema. Sika ka Sahihul Bukhari o jippin ɗo. On windi fii salligi e français, ka Sahihul Bukhari. On faami? Sahih, on windi ɗum ɗon. No windirɗon ɗum ɗon, kala hadisaaje yewtuɗe fii salligi ɗen, ɓe addanay on ɗe fof. Fof ɓe ardindira ɗe kadi. Ɓe fuɗɗoore kadi fuɗɗi ton haa laaɓa. Allahu Akbar. Kala ko jiɓumaa e ko faalaɗaa kon faamude, si a winndii tun innde nden, ɓe yaltinante e deftere nde. Wanaa yawde ɗaɓɓitoya page kaari maa nokkel kaari maa nokkel kaari. Ɓe acciti ɗon ko on to winndataa. Allahu Akbar. Ɗum ɗo kadi ko neema ko. Neema wonno. Ko Allah ne ko timi neema ko e hoore meɗen, nande oɗen yiɗi ɗum. Ko ɗum, ko ɗum, ko ɗum. Ata goɗɗo daldor kañum annda. Ɓe, awa gasi, awa gasi. Awa gasi. So annda ɗo faala anndude a annday. Kono woni. Sa wata o langiɗa, wakkiɗa o langiɗa wawa. Allah waɗi na mbobojo. Awa gasi, awa gasi. On jaarama albarka. Kono woni, kono woniri. On jaarama albarka. Barakallahu. Jooni mi ɓeyda humpondirde e maɓɓe ɗo. Inchallah. Assalamu aleykum. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o malno en, yo hissin en, yo faamin ko ɗen e janngude ko wonata kadi gollitirgol. Haray ko non woniri, ko ko nanɗen no yewteede ɗo. Ɗee ɗo defte jooni ɗe waɗaama logiciel ji, hara tigi tigi on ɗo on waaway ɗumannaade. Haray Cheikh Issa, mi weltanike on fota hannde, nde tawde hiɗon ka suudu ton, ko ɓanndu woni ton, kono ɓernde nden no gaa. Haray ɗum ɗo kadi ɓeydi min weltinde moƴƴa. Haray on weltanaama, on duwanaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Haray on weltanaama, on jarnaama. Haray tigi tigi on ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko wakkilagol fota, fota, fota. Haray tigi tigi on woni welo welo moolanaango. Haray hanki kadi min weltanike on moƴƴa Cheikh Issa, fii ko ɓannginanɗen en ɗon, laɓɓinanɗen en ɗon darsu docteur Mouhamadou Weli Bari on. Haray oɗo darsa hanki o feƴƴiri no moƴƴiri, o feƴƴiri no labira, ɓayru ndaare tellement ko piiji ɗi woni neema. En yi'ii ko honno docteur eɓɓiri ɗon ka tundawal maɓɓe fii oɗo salligi. Haray ɗum ɗon holli en, yo en naaten, ndaaren, ɓe tindina en ko honno salligortee. Kala huunde nde jannganaaka nden, haray tigi tigi on ko lorra ɓurotoo heɓaade e huunde nden e dow nafa on. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe nanaaka, ko ekkitagol ngol attortee ukkitagol ngol. Haray tigi tigi on neɗɗo on, si o ekkitike huunde nden, o faami huunde nden, o waawi huunde nden, si o waɗi nde, wonanay mo nafoore nonnaande. Kono ukkitagol ngol tun, hara ekkitaaki, ekkitataako, ekkitataa, ɗum ɗo moƴƴaa few. Haray tigi tigi on o weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Haray on fof mooɗon o weltanaama. Cheikh Issa Diawɓe Ba, min ɓurti o weltanaama. Hannde kadi hiɗon ka suudu, hiɗon ndaarude ko woowuɗon jonnude yimɓe ɓen ko. Haray ɗum ɗo weltini min fota. Haray yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Haray min tinano on, on seenino law. Haray o weltanaama, o du'anaama, o jarnaama. Haray kadi si hiɗon faala, miɗo waawi on jonnude micro on maa kon, inchallah. Haray mi naɓani on ɗon, ɓayri ko men lanndoto fayda audience. Onon on miɗo ɓuri e tanƴinaade audience on hiɗon newni, sina hara ka wonɗon ɗon, hara bruit no ɗuuɗi, haray ko ɗum ɗon hatta accepte on, sina ɗum mi naɓani on ɗon, hiɗo waawi acceptude, ɓeyden humpondirde, ɓeydon weltanaade oɗo jama siifuɓe oɗo darsu hannde. Haray mi weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Yo Allahu o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Sayki Isa, miɗen jenti on, inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en naɓani connexion on ka ɓe waawi en ɓeydande, inchallah. Haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray ko welo welo moolanaango woni ko wonde, inchallah. Haray ɗon du'ana, ɗo weltana, ɗo jarna fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray Sayki Isa ɗon si ƴettaali, haray on yaafoto, inchallah. Haray ko connexion on no gasa woni o keɗɗaali. Haray ko ɗo wonɗen hattude. Haray inchallah. Mouhammad Saliou o weltanaama. Kala kadi faalaaɓe waɗeede en direct, yo ɓe winndu oui, ma ɗum na'am. Haray ɓe waɗete en direct, inchallah. Haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray Sayki Isa, so tawi on arti, ɗon faala waɗeede en direct, winde oui ma na'am. Haray mi waɗay on en direct, inchallah. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu en, en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Yo o mannu en, yo hisin en, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, yo arsuku en gollitirgol. Hara en yejjitaali darsu docteur Mouhammad Bari on, Mouhamadou Wuri Bari on kadi, ñalorma ka Mulakhasul Fiqh. Haray hiɗon weltanaa, ɗon du'anaa, ɗon jarnaa fota, inchallah. Haray miɗo wiya on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray hiɗo waawi hattude ɗo, inchallah. Haray miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah.